إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد أيها المسلمون، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Dedira betedduɓe Allah ceniɗo o wi ha deftere ma ko teddunde ha ayare nde ɗo wondi ha suratul Nahl. Allah ceniɗo oɗon umra jeeyaɓe maako, oɗon umra jeeyaɓe maako adilako, ɓe gona ɓe adili en. Oɗon umra jeeyaɓe maako bo wo'inko, ɓe mbo'ina hakkunde maako be hakkunde maɓɓe be ɓiɓɓe adama. E oɗon umra jeeyaɓe maako bo ita e dil qurba, sonago sompo, kañum man wiyete warango bandum en. E nden kuje ɗe ɗo tati kam Allah holli oɗon umra ɗe: adilaku, be wo'ingo, e bo be sonago sompo. Wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi. E ɗon Allah oɗon haɗa jeeyaɓe maako bo alfahsha ko laati ñidduɗum, kanjum man ɗum wiyete ñidduɗum. Ɗum ɓi adama be hoore mum komo wala diina ma ɗum wanga ɗum ñidduɗum ha yeeso maako. Wal munkar, e bo e ko laati munkari, kañum man wiyete kala ko sharia yankirta fu, kala ko sharia haɗata yankira. Wal baghi, e toñange, kanjum wiyete ɓeytago dow tana. E nden Allah o haɗi kuje tati kadi ɗum man ɗo umroje tati be kaale tati man ɗo Allah o wi ya'izukum, o ɗo wasoro on be majum. E nden ɗum waasu ɗum huccitingo on ha ko nafata on, la'allakum tadhakkarun, beli onon man on gasitinoroma, on nafitoroma be ko Allah wasini on. Kadi derɗiraɓe tedduɓe, her aya man ɗo bana mbiɗen, Allah oɗon umra jeeyaɓe maako mumini en gikkuji tati, oɗon haɗaɓe bo gikkuji tati. Allah oɗon umra gikkuwol beetengol adilaku, gikkuwol beetengol adilaku. Anda ɗum yaake ɓiɓɓe adama woɗata ɓoocatako sey be gikkuwol man, sey be ko wiyete adilaku majum. Nagam ko wiyete aksu adilaku kam kañum man wiyete toñako, ko wiyete au contraire adilaku kañum man wiyete toñako. E nden gikkuji yaakeji ɓiɓɓe adama ɓoocatako sina be gasnugo adilaku. Adilaku man ɗo ɗon none ɗiɗi: adilaku ngotu kam adilaku be takɗo on, be Allah ceniɗo on. E adilaku ɗiɗaɓo bo adilaku be tagaɗo, be jeeyaɓe. Min ɓi adama o tefraɗo o mara adilaku hakkunde maako be Allah takɗo mo, o laata bo adilijo hakkunde maako be jeeyaɓe. Kadi adilaku be Allah kam kanjum man wiyete woɗitingo Allah, kanjum man wiyete margo tawhidi. Allah o kanko wiyete takɗo, kanko wiyete marɗo, kanko wiyete battiɗinowo pirlitittoɗo her taggale maako. Hayru sharru fu iga maako iwata, sifaji man ɗi kanko tan mari ɗi, wala kawtanɗo be maako hamaji. E nden man kanko tan wiyete keniɗo reweego. E nden rewugo mo kanko feere maako ɗum adilaku, wartirgo mo kanko feere maako ɗum adilaku. E ngam man tawhidi man ɗo kañum man wiyete nonde ɓurande mawnugo ha none adilaku fu, addilgo be Allah ceniɗo. E nden shirku hawtango Allah, rewugo goɗɗum tana Allah, alhaali bo ɗum wala ko sifawol gotol nder sifaji Allah, ɗum man bo kanjum man wiyete toñange ɓuranga mawnugo. E nden kam dewɗo lawru o waɗay adilaku be Allah ceniɗo, doggitirɗo tana Allah do'ore tana Allah ceniɗo, o waɗay adilaku be Allah ceniɗo, ngam o rewi tana Allah ceniɗo. Mo ɓernde muɗum jongiti be layaru, mo ɓernde muɗum jongiti be karlol, mo ɓernde muɗum jongiti be guruwol, dewɗo nange, dewɗo malaika en, dewɗo shayɗanji, tokkiɗo secteji, ɗo fuu o wala adilaku hakkunde maako be Allah ceniɗo. E nden ɗum man kanjum man wiyete gikkuwol ɓurangol mawnugo. Amma adilaku be tagaɗo lattiɗo ɓi adama, ɗo man bo ɗum ɗon mari none ɗuɗɗe. nder hoorejum man kam adilaku ha kiita
ha kiita nokkure nde toñaɗo yaata ngam ha heɓte hakke muɗum ɗo to o yehi o heɓta hakke maako kiita wona gal wuttudu maako wonata gal toñiɗo mo koti toñiɗo man ɓuranmo darja toñiɗo man ɓuranmo hunde toñiɗo man ɓuranmo hande leñol sifaji ɗi toñiɗo man mari pat laato to o yehi ha ton o toñaɗo kam to adilaku ɗon ha kiita kam o laato kanko wiyete kiitanteɗo enen ɗo ɗum adilaku ha kiita enen ɗum adilaku ha kiita ɓe ha tribinoji e bo ɓe ha jolɗe laamiɓe ɓe ha jolɗe lawan en kamɓe man ɓen wiyete huwanɓe kiita enen nonde nde ɗum nder ko Allah caniɗo umri ɗum ɗo timmira bi raddil huquqi ila ashabiha ɓe hokkititgo hakkeji ha jawmum en e wallititgo toñaɗo dow toñiɗo e hoccugo hakke tampuɗo ha juuɗe lattiɗo cembiɗɗo enen ɗum man kanjum man wiyete adilaku gaman aboubacre as-siddiq radiyallahu taala an wakkati o hocci ardungal julɓe ha hutba mako arana ka o hutbi o wolwani julɓe o wiyata ɓe wa inna da'ifakum qawiyun indi hatta akuza alhaqqa lah o wi tampuɗo her moɗon o cembiɗɗo ha am kam sey mi hocca hakke mako to o wari ha am o toñaɗo no o tampiri pat o wartan o cembiɗɗo sey mi hoccanamo hakke mako mi itta toñange keɓgamo wa inna qawiyakum da'ifun indi hatta akuza alhaqqa min o wiyata ɓe cembiɗɗo nder mon bo o tampuɗo ha am to o wari o toñiɗo o wartan o tampuɗo ha am sey mi hocca hakke mo o toñi man o hokkita ɗum kadi ngam man ngam darnugo nonde nde her adilaku ɗo be darnugo nonde man her adilaku ɗo sécurité filtata yimɓe ha ɓe keɓa sécurité ɓe keɓa de'ende ɓe keɓa jonde jam kam sey to caɓɓaje kam ɗon kanjum man wiyete adilaku kanjum man wiyete adilaku kanjum ɗum surgilta kala toñotoɓe fuu to adilaku ɗon toñankeji mbirnoto toñangeji cuuɗoto to ñande adilaku wala bo toñangeji ɓamtan hoore muɗum e ngam man ha sécurité waɗa ha de'ende waɗa ha jonde jam waɗa sey to adilaku ɗon nden man yimɓe ɓe kolɗino dow ƴiƴamji maɓɓe dow jawle maɓɓe dow neɗɗakuji maɓɓe adilaku ɗum kañum man wiyete doggitirde kala toñaɗo fuu doggitirde kala toñaɗo fuu e kañum man wiyete sembe bo kala tampuɗo fuu e nden ɗo wiyete nonde arande enen en gewtani wuttudu wooru kanjum man wiyete adilaku hakkita amma ɗum ɗo sali noon ɗum ɗon hocan none ɗuɗɗe nder majum adilaku ha limlimnugo rewɓe adilaku ha limlimnugo rewɓe annabijo alayhi salatu wassalam umri alquran umri ɗum annabijo andini garowo ñalade dargal oɗon mofti bo ɓuran debbo goto amma o waɗay adilaku o walan ñalade dargal wuttudu ma ko woru kam waadndu miiɗoto ndu enen ɗo bo ɗum nonde nder adilaku hakkude ɓikkonji ɗum man bo allah annabijo alayhi salatu wassalam umri ɗum e nden o holli kanjum man ɗo ɗum adilaku tefangu soyde majum bo ɗum toñange e noon adilaku ha kiita adilaku ha wolwugo dow goɗɗo to goɗɗo o yewtanan goɗɗo wa ida qultum fadilu allah wi to on bolwi dow tanamon gaɗe adilaku goɗɗo ko on pamrata goɗɗo ko woodi ko woni hakkude moɗon to aɗo wolwa dow makko lismitoɗa adilaku ta wi'an mo ko o waɗay ngam on pamrata ta mawnin ko o waɗi ɓurano ɗum foti ngam on pamrata e noon man bo ta bo ngam a yiɗimo mbi'anamo ko wala ha maako mbi'anamo ko wala ha maako mantiramo be ko wala ha maako allah umri adilaku wona ha konngol amma noon de ɗiɗaɓre nde allah caniɗo umri kañum man wiyete inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan wo'ingo kañum man wiyete none ɗiɗi kanjum bo wo'ingo hakkude mum be allah be wo'ingo hakkude mum be jeyaɓe wo'ingo hakkude ma be allah ma jibril wanginani ɗum annabijo alayhi salatu wassalam annabijo ƴami jibril ɗume wiyete ihsan ɗume wiyete wo'ingo hakkude ɓi adama be allah jibril jaabi mo an ta'budallaha ka annaka tara ndewa allah bana aɗo yi'amo jibril ƴami annabijo jaabi ndewa allah ceniɗo ba aɗo yi'amo kanjum man wiyete wo'ingo hakkude ma be allah e nden mana man ɗum fantinago ha dewe ha wo'ina dewal to goɗɗo o nasti dewal o haɓa o fantino ha dewal man ngal latto ngal boɗngal timmitiɗɗum e nden ɗum man ɗo kanjum man wiyete mboɗenga hakkude ma be allah ceniɗo
e mboɗenga hakkunde ma be jeeyaɓe bo kanjum man wiyete wallititgoɓe wallititgo tampuɗo maɓɓe muñangoɓe enen eftugo torra maɓɓe ngam man mboɗenga man huudugo be maɓɓe be gikku mboɗngu bo kanjum man wiyete hayru ma yetto ha maɓɓe sharru ma ɓe kisa ɗum e bo sharru maɓɓe to wari hama bo muña dow sharri maɓɓe enen ɗum man wiyete wo'ingo ha jeeyaɓe amma gikku lattingu tataɓu kanjum man wiyete ko Allah taniɗo umri ita udhil qurba kanjum man wiyete sonago sompo ko nufete be man sonago bandiraɓe mum kamɓe man ɓen wiyete famima ɓe saaro en ma ɗiɗo kawtima be mum dada ma be baba ma kamɓe wiyete hoore en ha sompo e ɓawoɗon bo kala ɓe kawtima be muɗum lattiɓe bana wappayɓe ma lattiɓe ba derɗa en ɓe daydeɗa lattiɓe ba kawu en lattiɓe ba yapendo en lattiɓe ba goggo en enen kamɓe man ɓen wiyete bandiraɓe maga luttudu baba be dada ɓen man bo conoɗaɓe enen sonagoɓe man ɗo ɓe yillagoɓe ɓawo kala wakkati fuu eɓe waɗangoɓe hayru waɗangoɓe mboɗenga to a woodi no gaɗiranaɓe e noon man bo ɓe darodago be maɓɓe ha belɗum maɓɓe ɓe ha nawɗum maɓɓe enen ɗum man bo Allah ceniɗo o umri ɗum enen gikkuji ɗiɗo tati kanji man wiyeteɗi Allah ceniɗo umri jeeyaɓe muɗum ɓe laato ɓe adili en e noon man bo eɓe laato bo ɓe woɗɗinoɓe e tataɓol man bo ɓe laato ɓe sonotoɓe sonkoji maɓɓe. barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim wa nafa'ana bi hadi sayyidil mursalin. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. Allah ceniɗo oɗon haɗa gikkuji tati man kanjum man wiyete fahsha kanjum man wiyete munkari kanjum man wiyete bag. ɓe mbi alfahsha hiya alkhisla almutazayida fi lfuhsh gikkuwol lattingol calitingol ha ñiddugo sifawol calitingol ha ñiddugo hatta ɗabi'aji ɗi bonnaki kam fuu nefangol gañangol nder majum ɓe mbi bana fahishatu zina bana fe'anago zina ngam man alquran indani zina man fahisha ha kala nde wolwata inde zina fuu indana ɗum fahisha enen ɗum ñiddugo man ɗo hatta ɓi adama be tabi'aji mako noon ɗum ñidduɗum ngam man hatta ha ɓe ngala dina bo ɗum ñidduɗum noon to goɗɗo o jeenowo o lesɗo ha maɓɓe to goɗɗo tegal bo o darjinɗeteɗo ha maɓɓe ɓingel to wari gal jeenu lesgel ha maɓɓe enen ɗabi'aji ɓi adama man noon nefanɗum mbirwan ha majum e nden dina bo wari sembiɗini haɗi ɗum e noon bana fahishatul liwa e noon bana gorko warana gorko dina indani ɗum fahisha atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin alquran indani ɗum fahisha nden kuugal lattingal ngaya ha ñiddugo ngam ɗabi'aji ɓiɓɓe adama man noon ñiddinan ɗum mbirwan ha majum doggan ha less majum e nden ɗum man Allah ceniɗo o haɗan kala kuugal lattingal ñiddugal ngal hatta ɓiɓɓe adama be tabi'aji mum ma mbirwan ha less muɗum Allah oɗon haɗa ha majum wal munkar Allah oɗon haɗa munkar bo kala geddal ngal sharia harmini ɗum e sharia wajibini bo yankirgo ngal dow kuwowo ngal enen kala kabiraje gaɗeteɗe ɗo pat ɗe nastan ha less munkari kañum man wiyete geddal ngal sharia harmini e nden wajibini ngal yankire tataɓum man bo Allah o harmini toñago nden ha to umrino adilaku ha ɗo bo Allah ceniɗo o haɗi ɗo toñago ɗo kañum man wiyete ɓeetago dowtana e nden ɓeetago dowtana ha neɗɗaku mum ha nafsu mum ha hunde muɗum toñange man caka tati ɗiɗɗin taroto imma mema nafsu ɓi adama mema ɓandu mako imma mema neɗɗaku mako imma mema hunde mako e nden ɗum man ɗum fu majum Allah ceniɗo o haɗi e nden be majum ɓawo en gaɗi jawla en tarake be aya man en darodake be maka man ɗo jawla ratti ka dammuka wancuru rammudu ha aya man ɗo en mbawan paamen woniɗe sahabojo annabijo sallllahu alih wa sallam mawɗo biyeteɗo abdoullah ibnu mas'ud Allah ceniɗo yerdomo nde o wi innaha ajma'u ayatin fil qur'anil karim o wi aya man ka ɗum aya ɓuran ka moftugo ko julɗo marata haaji ha nder alqur'an nden ɗum aya ɓuran ka moftugo aya dammuka amma ɗum mofti kaale ɗuɗɗe ɗum mofti bo umroje ɗuɗɗe kanka man kan wiyete aya ɓuran ka ɓuran makka margo sifa majum
to kadi derɗiraɓe enen banni kadi julɗo aranno ma oɗo waɗi nofuru mako ha o nana umroje Allah ngam o huwa ɗe o ɗon nuɗɗini ha maje maslaha mako woni maslaha mako ka dunya maslaha mako ka alakhira ha o nana kaale Allah bo o dayito ɗe ngam o ɗon nuɗɗini ha majum maslaha mako ka dunya maslaha mako ka alakhira ha do Allah on o laɓɓini be hoore mako ɗum kam nder ko o umrata mawɗum e ɗo bo nder ko o haɗata mawɗum enen jurɗo tefraɗo teddina ɗum hormina ɗum respecta ɗum enen be majum ɗum latanomo ɗum maslaha ka dunya ɗum maslaha ka alakhira. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an.